Diina kan nafay, jande lekkol wallay, jande rewa gorum deyum, ɗum no ɓuri nindi e gorum. Nam musidɓe yiɓe, min salmini on nokku kala ka wonɗon ndarirde Jama TV fewndo o saa'i ɗo. Min landike so tawi hiɗon e janngo non e ɓeyngureji mon Allah hara ɗum. Menen ga meɗen jam yettude Allah. Comme no anndirɗon noon, hannde kadi e nde alarbaare ɗo, en tintidi e o émission men, needi e jikkuuji men, no anndirɗon noon. Ko yowiti e émission on kon, ko haalugol haala yewtere ko yowiti e fii needi, e fii jikku. Haray no anndirɗon noon, no takko men ɗo, inchallahu, invité ɓe men ɓe waawete naɓudude haa ka leer on nanngi e wo. Ko adii kon taw, en salminay ɓe ka senngo junngo ñaamo ɗo, men inna assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi, haray on hiwritaama. Naam, haray annditine jama on kon no maakete ɗon. Ko Mouhamadou Aliou Diallo. Naam, ɓanto ɗon fee mon e caméra on, haray inchallahu, ko bisimilla ko tooli ko adii kon. Bisimilla. Men hiwrito, en hiwro kadi ɓe ka senngo nano ɗo, men inna on assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Annditine jama on ko honno maakete ɗon? Ko Boubacar Diallo. Naam, men inna on ko bisimilla ko tooli ka plateau ɗo. Saɗi mon. Inchallahu, haray jama on no anndirɗon noon, en tintidi hannde kadi ko yowiti fii needi e jikkuuji men. Haray ko adii kon, Ceerno Mouhamadou Aliou Diallo, ka ko Alaaji en, ka ko honno? Naam, ko wiɗo o. Awa, ella ala. Mamadou Aliou tun taw. Mamadou Aliou, ne? Naam. Inchallah, haray, yero, en toroto Allah, yo Allah naɓ en Makka kadi, en kadi hajjoye. Allahumma amin. Haray no jari. Naam. Inchallah, haray no anndirɗon noon, no heewi ko yewtete affaire needi. Naam. No heewi ka yewtete affaire jikku. Naam. Haray an yewte en taw seeɗa, yeru ko faamuɗon kon ko wiyetee needi kon. Naam. Haray ko noon woniri, ko wiyetee needi kon, naam, no waɗi newneeji ɗuuɗuɗi. Inchallah. Kono haray mo bee ko bere ko anndi ko waawata yewtude. Naam. Sen ndaari no mawɓe men ɓaawo ɗo nehiraynoo non, e no saa'i o woni pooɗorde non, no aduna o woni sansirde non haa hewti fewndo ɗo, ɓay haray goɗɗo koko o nani no sifee kon e ko o yi'i kon o waawata sifaade, o waawata yewtude. Naam. E ɓaawo ɗo hari needi ndi no woodi moƴƴa, min mi wi'ata ka hakkille am. Naam. E ɓuri hannde, ko hannde aduna on ɓuri wiyeede finude. Inchallah. A wonay ɗo, annda ko woni ka aduna Allah on fof ka bee ko fewndi. Kono wano mawɓe men ɓaawo ɗo, hari hiɓe wakkili moƴƴa. Naam. Ɓe wakkili moƴƴa, hiɓe elti fayɓe maɓɓe ɓen, naam, teddungal no woodi. Hakkundeeji fayɓe ɓen, needi no woodi. Naam. Hari koto e miñan no teddondiri. Miñan suusataa wiide koto jammita mo kaari, enen ko men ko annduɗen kon. Suusataa, na noon fii sakko o hoyna mo, o yenna mo nder conci. Inchallah. Ɗo woni toɓɓere aranere nden, ɗimmere nden, Naam. wano paykoy goroy koy, hari si yehi haa ado koy teddineede. Comme ça, sunninegol ngol wiyetee fii yo laaɓu poy. Naam, naam. E yirde wootere, hay si ko goreeɓe, si oɗa sunninaama, oɗa sunninaaka, haray hankadi oɗa nanata no wiya oɗa o fenay walla o yenna mo. Ɗum fof ko teddungal, ɗum fof ko needi ndin addi ɗum ɗon fof. Naam, no selli. Na noon fii sakko feƴƴa ɗon, arana kotiraawo muɗum ka toowi. Ɗum ɗon fof haray no tawa e neediiji mawɓe men ɓaawo ɗo ɓen. Inchallah. Si feƴƴi e ɗum ɗon, e hari a yiyay ɗo, e hakke ko needi ndin wooduno ɓaawo ɗo kon, min mi wiyata, a yiyayno si on ƴamayno ɗo jiwo, onon e makko on jooɗotata e jullere wootere, e ma danki wooti, ma dammal gootal, haa tuma peera o on waɗi wo. Inchallah. Ɗum ɗon fof no tawa e needi ndin. Naam. Bon, a yiyayno ɓaawo ɗo, jiwo si yiino suka ƴamoowo ɗum on, o doga o suuɗo. So yehiino, suka on si yehiino ka ƴamata ton, ka esira e makko, o hirondirtaano e jiwo mo woni ƴamude on, on ɗon dogay no suuɗo. Haa tuma o hooti o, so yaltita hay himo hersi. Naam. Ɗum ɗon fof ko needi ndin. Naam. No tawa e ɗum ɗon kadi ɓaawo ɗo, hari si koɗo ari, e jinnaajo on ɓanti gite ɗen, fondi e ɓiɗɗo mum ka nder suudu, Naam. o annday kisan ko honɗum o wi'i. Naam. Ɗum ɗon kadi no tawa e neediiji ɓaawo ɗo ɗin. Inchallah. Hari ɓaawo ɗo, sa fondi e ɓiɗɗo ma, a heɓi ka hakkunde yimɓe, on fonday tun, e ɓiɗɗo ma on annda ko ɗum ɗo, e faandiɗa haalangol mo. O yahay kisan o waɗa kon ko wiɗa mo ɗon. Haray ɗum ɗon no tawa e maandeeji, e neediiji ɓaawo ɗo, ko min Mouhamadou Aliou mi maanditi seeɗa. Naam. Haray mi watti konngol junngo moɗon. Inchallah, Mamadou Aliou Diallo. Naam. Hannde o yettete ɗo Camara. Naam, naam. Inchallah, haray ko noon wata wonirde toujours. E en arda e senngo ɓe musidɓe men ɗo kadi, ɓe anndina en seeɗa e yeru ko ɓe anndi ko wiyetee needi kon, e ko wiyetee jikku kon, surtout attoren toɓɓere ko wiyaa needi kon. Naam, haray o weltanaama ko adii kon. Inchallah. E weltanike directeur radio, directeur télévision o. Naam, naam. E weltanike denndaangal jamaa wonɓe ndaarde e télévision o. Inchallah. Haray o lanndike ɗo toɓɓere wonde important, e haanaande kadi wowleede. Sabu nde toɓɓere ɗo si continue, bon, jamaa on no waawi yaade haa yurnike, yurnike haa ɓooyi tun, en artay ke sanka iwɗen ɗo. Naam. Kono ma mi ñemmba ko ɓee ɗo haali kon seeɗa. Naam, naam. Fii honɗum? Naam. Ɓe holli ɗo fii ko wiyetee needi mawɓe meɗen ɓaawo ɗo. Min, si mi lanndaama, mi innay gila accuɗen ko mawɓe men ɓe jokkunoo kon, enen kadi ko moƴƴi kon acciti en. Naam. Ɓe sifike ɗo piiji nan, mi rewto e majji tun ɗe. Naam, naam. Bon, kamɓe ɓe pooɗu mi daasa. No selli. Ɓe wi'i aranun, e hari kamɓe si ɓe ƴamoyde kay Modi Amadou Aliou, kamɓe e jooma ɓe ƴamata on ɓe yiidoyta. Hay si ɓe yehi kamɓe ton ɗe. Si ɓe addanaama jiwo on, ko ɓen ta on jiwo ɗon ko honno ko jombajjo. Jombajjo ko no firti e pulaar ko jombajjo. Naam. Jombajjo. On ɗon debbo o alaa gorko goɗɗo goo, so wonaa gorko peete, gorko gooto pet. Ko ɗum wiyetee jombajjo ka. Naam. Ɓe holli naane kadi. On anndi, mi yaafo ɗon seeɗa. Naam. Menen ɓe faamata pular ɓe moƴƴa. Naam. A anndi ɗum ɗon no yewteede souvent haa ka rewete Allah ɗo, a nanay ɓe inna jombajjo, jombajjo. Kono so lanndike ko heewi, Naam. e ko innetee jombajjo kon, Naam. ɓe waawata on jonude e ko honɗum firi jombajjo. Ko ɗum woni jombajjo. Jombajjo. Debbo mo gorko gooto. Debbo mo gorko gooto. Mo gorko gooto. Inchallah, wa jaman faltike ɗum. Naam. Continue. Haray ɓe holli kadi o, paykun kun si yalti, si baaba paykun kun heɓi koɗo. Naam. Paykun kun ndaari baaba e mum, o annday ko honɗum baaba e makko miiji. Ɗum ko sellungol ken. Miila manti seeɗa ni soro an. Si ɓe heɓi hoɓɓe men ari ka nder suudu. Si ɓe ndaari lan, si ɓe memi koyngel ngal, miɗo anndi ko honɗum ɓe faalaa lan haalande. Si ɓe memi hoore nde, miɗo anndi ko ɓe faalaa haalde. Si ɓe memi renndu lan, anndi ko ɓe faalaa haalde. Naam. Ko fii honɗum? Si hoɓɓe ɓen ari, ɓe innata men hawte hoɓɓe ɓen, fii ta men ndokku yeeso hoɓɓe ɓen, walla fii ta men ndaaru ɓe haa ɓe ronka ñaamude. Naam. Ɗin piiji fof, Naam. ɗin ko neediiji important ji. Naam, no selli. Ko ɗin Moodi Mahamadou Aliou faalaa en haalan ɗo. Naam, no selli. Hein? Haray no jeyaa kadi e neediiji men ɗin. Neediiji ko duwaa haaleede kon, jooɗagol hiwroo goɗɗo, selagol on tigi. E si no ñaameede on tigi ndaara ka ñaamata ɗon, ñaama yeeso mum. Ɗin piiji fof ko neediiji ɗi anndanɗaa hoore ma, neediiji ne'ayɗi goɗɗo haa o annda ko honɗum woni, haa hiɗi yondiri e diina l'islam. Inchallah. Sabu mawɓe men ɓaawo ɗo, kala needi ndi yiɗaani ɓe ƴetti, ko e l'islam ɓe ƴetti. Naam. Jikku, jikku. Ko e l'islam ƴettuɗen jikku. Allah inni Muhammad, wa innaka, ba'da a'uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa innaka la ala khuluqin azimin. Muhammad, hiɗa e jikku moƴƴo. Enen mawɓe men ɓe ɓaawo ɗo, min marata 100. Ɓee ɗo ma pora fii ittirde kooƴe. Hannde noon, si mi ari mi lanndike ɓe tun, ɓe nammi hanki min saami taali kooƴe. Haray en toppitaaki ko mawɓe ɓen jokkunoo kon ka. Vraiment, no selli. Go'o. Haray no heewi façon dal. No selli. Kono pour toujours, haray ɗo waawi hettaade konngol ngol taw. Inchallah. E fokkitande nden, o weltanaama ko adii kon. E ko noon, men arta e Mouhamadou Aliou Diallo. Naam. E haray noon e haqqille hum men fanɗu kun kun. Naam. Ko honno ono yiirɗon non jooni needi o menen ɓe sukaaɓe, surtout fewndiiɓe hannde ɓe? Sabu on jonni misal ko neediiji men ɓaawo ɗo no wonirno ɗon onon fewndo mon ma yeru kun maandi ɗon kun. Naam. Si on compari ɗum e needi ndi wondi hannde ndin, Naam. haray no seedi, haray onon ko honno yiiruɗon ko seedi kon? Haray ko seedi kon, Naam. no seedi piiji buy. Naam. Premier on, comportement, wonunde, Naam. ngurndan, Naam. no jamaa o wuuri jooni non, e ɓaawo ɗo, ko ɗum taw adii seedude. Naam. Ɓaawo ɗo hari, a yi'ay paykun no fuɗɗoo bimbi haa kiikiiɗe a wattaali paɗal. Jooni a yi'ata paykun no yalta ka suudu, cippo, yalta ka suudu, yaa yaltira wattaali paɗal. Ɗum no ɓuri taw go'o, wonande ne'aaɓe ka fulawaa ɓen. Ɓa haray ko fii neediiji ɓaawo ɗo ɗin, ko ɗin annduɗen. Ka Fulawa. Ko ton iwreten. Haa aren ga. So miijitike ɗo hannde, onon no ne'iraɗon non, naa no wonɗon ne'irde ɓiɓɓe mooɗon ɓen. Fewndo wonɗon paykun, comportement mooɗon on wa on tuma, e comportement ko comportuɗon paykoy mooɗon koy hannde, no serti. Jooni a yi'ay paykun no waɗana walisiwal conci. No ƴettana tan leer nde fijoyta. No ƴettana tan leer nde ɗaanotoo. Si weeti bimbi, alaa ko jokkuɗaa, sena yaa immo naɓaa ɗum ka janngugol ka lekkol. Bon, lekkol ngol no wi'i, paykoy koy, koy accire ni, wonaa yaa pii, wonaa yaa sonko, wonaa yaa ɓittin. Jooni noon, Lislaamu no wi'i kañum, e soro amen wi'no mi ara ɗon taw. Ɓe wi'i ɓiɗɗo ma, a wona e gaño makko duuɓi 10 arani ɗin. Duuɓi 10 ɗimmi ɗi weldon. Gila ka timmi 10. Gila ka timmi 10, fuɗɗoɗo weldude. Balaa himo timmina 20, haray on gayni weldude. On luttiday kon o yiɗindirgol hakkunde mooɗon ɗon, ngal mbeldigal ɗon, ngal luttay hakkunde mooɗon. Duuɓi 10 arani ɗin, ta jaɓo waɗa ko faalaa o. Hollu mo ko ko haani kon o watta. Naa ko welata mo kon. Balaa himo heɓa duuɓi 10, haray o woowi waɗugol ko nafata mo kon. Ɗum ɗon heƴii ka hakkunde makko. Gila ndema ɗon, onon ɗiɗon fewjoday, wata pii mo, ta yennu mo. Fewjodee. Noddu mo, yewtidee, ɓandu mo takko ma. Waajoɗaa mo, ƴettidon feere. Ko watta o, mi faala waɗen ɗum ɗo, o inna awa, min kadi mi faala waɗen ɗum ɗo, o inna awa. Gila ndema ɗon, o yahay e laawol gootol, hara ko laawol nafayngol, ngol lutta kadi aduna e laakara. Sa acci o waɗi ko o faalaa kon, fewndo ka o ado e duuɓi 10 arani ɗin, balaa himo timmina 10, hara o ƴoƴi. Sa yenni mo, mettay mo. Sa ŋermi mo, mettay mo. Sa pii mo, ɗon ka ittay sikke. Ɗon fuɗɗotoɗon haɓude. Sago faalaɗaa non yo waɗu ko haani waɗde kon, hara ko a woopi laawol ngol ka aranu. A woopi laawol ngol law. Gila ndema ɗon, fuɗɗoɗon haɓude. Balaa himo heɓa duuɓi 20, hara on gayni haɓude. So on serti ɗon, ko Allah tun waawata heɓɓitaade on, waawa yiitudude, o waɗa ko nafay ma, o waɗa ko nafata mo e nder ngurndan mooɗon ɗan. Ɗum ɗon kadi no tawa e toɓɓere fii needi ndin. Bon, e wano ɓaawo ɗo non, e hari hiɓe wakkilii koy, jamaa on hannde no, jamaa on hannde ɓuri yanngaade. Kono mawɓe ɓen ɓaawo ɗo ɓurno wawde needi. E wiyata jamaa no jooni wata needi. Kono ko hakkille amen jamaa mawɓe meɗen ɓen ɓaawo no, ɓaawo ɗo ɓuri wawde needi. E goonga ko ɓee ɗo wi kon jooni, so a yi'i caɗeele buy no heɓaade ni e needi ndin, ko ɗum ɗon acciraa ɓaawo. Si ɗum ɗon acciraama ɓaawo tun, ella waɗay. Ko bee ukkindiree. Ka si aduna on sansi hewti nokku goo ɗo, piiji goo sa waɗi, a heɓay ella. Kono on ella mo heɓataa, a reenoto mo fii wata heɓu mo. Kono non kadi, wakkilo kadi fewna ɓiɓɓe maa ɓen. Fii yo ɓe few. Annda ko ɓe woni aduna maa, ko ɓe woni laakara maa on. Si yehi haa a ronki, ko ɓe dankoto ma. Si yehi haa a maayi, ko ɓe duwanto ma. Aduna maa e laakara maa. Si tawi non woni, ɓe wuuri ka wuurɗaa ɗon, ɓe dankaaki ma, sa maayi, ɓe duwantaako ma. Vraiment, haray. Ɗum ɗon fof haray ko an fewnata ɗum. Haray ellaaji waɗi fawndirde. Vraiment, haray waɗi. Ɗum ɗon no haana haɓeede kala jon galle. Kala marɗo ɓeynguure, mari ɓiɓɓe, no haani daranaade ɗiɗo. O eto, o haɓa fii kala ko lorata paykoy makko koy. Gila ndema ka woni paykun, ka o heɓi hakkille seeɗa, hollu mo ko nafata mo kon. Haɓon, hollaa mo ko nafata mo kon. Haɗaa mo kala ko lorata mo. Taw woni giɗo makko e. Balaa himo heɓa duuɓi 10, haray woni ko nafata mo kon. On fuɗɗike weldude. So on fuɗɗike weldude ɗon, ɗum ɗon continue. Haray ko ɗum ɗon, min made ko mi ɓeyda ɗon taw. Ɗum noon no satti e menen ngu jamaanu. Parce que no faamiro, a ɓanni ɓiɗɗo ma, a inni no maakirɗon ɗo ni, woni ngol haɓugol ɗin duuɓi 10 ɗon. Cela veut dire ko ne'ugol mo needi. Nde anndanɗaa hoore ma, hara o waawataa mo potitaade. Hara o waaway wonde lonto janngo fii si a alaa. Hara ka woɗɗi wo ka woni wo. Onon ɗiɗo, hiɗon faamondiri ko e huunde wootere wonɗon. No selli. Jooni noon, so dartini wano ngon senngo ɗon, mi arta ɗon seeɗa. O yi'ay hannde menen o génération ɗo, si a ɓanni paykun ma no maakirɗon ni, hiɗa wikki mo. O anndaali ko wikkiɗaa mo kon, ko jonnugol mo laawol ngol anndanɗaa hoore ma waaway mo nafude, nafa ɓiɓɓe makko kanko kadi. Ko ɗum woni ngol wikkagol. Sa yii ko woni waɗde e faandunde makko, ko annduɗaa nafataa mo, no maakirɗon non, haɗaa mo e ɗum ɗon. Ɗin duuɓi 10 arani. Ma foccaa mo loyru ndu anndanɗaa hoore ma aranaa piggal siga ko woowi kon. Kono so dartini menen o génération ɗo, ɗum heƴataa e amen. A waɗay ɗum tumbiɗo ma, gila ka o heɓi déjà duuɓi 10 taw, ara yandita taw ɗa mari problème molnaaɗo. Ko honɗum waɗi? Sa hittinaali ngol laawol ngol maakuɗon ɗo e fee muɗum, o accete ɗon o yaha. Ko honno woniri? O innay kanko ɗum ɗon o waata tenude. Soit o suuɗo, ma ɓay ko yaasi exil, ko yaltugol doga yaha suuɗo, yaha ka leyɗe. Wooda ko sekki mo, ɓay no woodi toon kadi woɓɓe no toon ko newɓe hoore mum. Jooni, ko noon Oustaz ma Boubacar Diallo. Awa, gasi, ella alaa jooni e yahay rek. Oustaz Boubacar, on nani ɗum ɗo kadi fayntin ko yowiti affaire needi kon. Ko honno waawaton onon eɓɓindirde o génération ɓaawoojo e o génération hannde e affaire needi on? Yani ko mi faandi landaade on, ko honɗum yi'uɗon e needi menen o génération fewndiiɗo ɗo hannde? Ko honɗum yi'uɗon e needi amen ndi? Ko no woniri? Haa jooni feƴƴataa ko ɓee ɗo holli kon. Needi ɓaawo ɗo ndin e needi ndin ni no serti buy, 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 buy. Needi menen yaasi, no serti buy, buy, buy. Yaasi yuppito tuube menen. Koteeji ɗin fof serti. Naam. Fii honɗum? E sa darti hannde, en seerataa walla en accataa haa jooni wi'ugol, hannde kala tigguɗo rewata ka Facebook, hara kanko o kewa. Ka? Naam, no sehli. Bon, se ɓee ɗo inni naane wo, mo tigga e hari, yitta e debbo on. Jooni noon ko fotagol nodda affaire vidéo, ndaara ɗon haa ɗumanna. Photo posta haa sena ɓe holli, ɓe yiidi, ɓe yi'indira. Kono mawɓe ɓen kamɓe naa ɗum ɓe innuno. Naam. Kamɓe ko ɓe innuno o, anndi Ceerno Sama mo mbeya. Naam. Yo Allah yaafo ɓe. Allahumma amin. Kamɓe ɓe imino gimol ɓe inni o, paykun kun ko yo kun janngu fii wata kun jinndoy. Naam. Sabu jinndugol mo janngaa ko janngo. Jooni noon ko honɗum e ganndal? Yahugol ka lekkol tun arta, naata ka nder suudu, fi ɗumanna. Ɗum ɗo bontaa paykun kun. Ko honɗum ɓuri bonde hannde aduna on? Ɓuri bonnude hannde aduna on? No tawa e ko ɓuri tardinde en, enen aduna on fof hannde. Lanndaaki paykun, lanndaaki mokoba, lanndaaki ƴoyɗo, lanndaaki mo ƴoƴaa. Naam. Ko honɗum? Téléphone on no tawa. Naam. Téléphone on no walli, himo falli. Téléphone on no walli, himo falli. Naam. Himo bonnude needi ndin, himo bonnude jikku ngun, himo bonnude avenir meɗen on kadi. Fii honɗum? Hila waawi télécharge ka téléphone an ɗo piiji 12. Tawa onon fof so yii piiji ɗin ka téléphone an, mi hersa e moƴƴa non. Mais Allah no reeni ɗi, mi hersaali Allah kañum. Ɗum ɗon ko jikku bonngu taw ka. Naam, no selli. Si mi hersi on, onon mi hersaali Allah, haray ko honno? O, haray sotti ko paakala sottata ko. Sottadira ɓaawo. Sottadira ɓaawo ka. Ɗum noon no tawa e jikku bonngu ngo fewndi ngo hannde ngon. Ɗiɗi, si tawi sagata o immi ko darike mo sabbi, mo etaade fi wallugol mawɓe makko ɓen. O yuppi tumban haa ley ga, kala hikki e nokku goo yuppata tuuba. Est-ce que on ɗon wallay goɗɗo goɗɗo? Sattay. Aduna on satta haa satta, yuppuɗo tuuba ɓe inna yo julno en ka. Mawɓe men ɓen, mo ndaari ɓaawo ɗo e hannde, no waɗi différence moƴƴa non. Fii honɗum? Ko adii kon ka meɗen, wano remugol, aren ka fii remugol. Hari a remay gokku tun ni heɓa hiraande buy. Hannde a remay buy, heɓa hiraande gokkun ni. Ɗon ko ella kelɗo. Ko jikku ngun boni ɗon ɗe. Piriiji ɗin no seeri, prix ko golleten kon. Mo yeeyi sariyaare foññe huunde kaari. So remoyi ko arata moƴƴaade, wonaa hay gooto waɗi mo, kanko waɗi hoore makko ka. Hay gooto yiɗanaa goɗɗo ko yiɗani hoore mum kon. On ko ella. Walla ko ellaaji. Ma ko ellaaji. E yaltoye. Kon ɗo ɓuri tardinde aduna on hannde. Ko fewjata, ko jogiiɗo goɗɗum e jogiiɗo goɗɗum. Mo alaa goɗɗum, no seytinani mo alaa on. Jogiiɗo goɗɗum, yiɗaa mo alaa on, ɓatto ɗum fii o walla mo. Ko honno goɗɗum yarata yeeso? Sattay. Hein? Sattay. Huunde nde ko huunde sattunde seeɗa. Kono no du'eede, goɗɗum goo no jaabaade goɗɗum goo noon, yo Allah waɗu fof jaabo. Allahumma amin. Kono si en artiino ka mawɓe men ɓe wiino en ɗon, hara no en feƴƴino étape ɗo. Honɗum e honɗum? Mawɓe men ɓen, ka fulawa ka meɗen, hari ɓe ñaamira e junngo. Ɓe yaha ɓe soppa leggal, ɓe wakko, ɓe adda. Ɓe sooɗora junngo, ɓe ñaamira junngo. Enen hannde ko kuddu ñaamirten. Hein? Ko ñaamira junngo on ɓuri barke e di ko ñaamira kuddu on kon. Hannde en ñaama en haarata. Faaleeji aduna ɗin no ɓuri piiji ɗi, piiji men ɗin fof. Ko honno yaltiroyten? Sattay. Ko huunde, ko nden huunde ɓuri tardede hannde aduna meɗen on. Ah, ko noon wawata wonirde. E musidɓe ɓe, min anditinay on tun haray antenne on no wawa udditegol fii no onon kadi tawdire ɗon e émission on. Min antina numéro on ko 78 116 82 38. Haray hiɗo wawi noddude, lando ɗon ko faala ɗon landade kon, ma si no woodi ko ɓeydi ɗon e affaire e ko yowiti e émission Needi e Jikkuji Mon kon, haray min inna on ko bisimilla, ko tooli. Haray toujours e Mamadou Aliou, e ko yowiti e jikku. Naam. En yewti needi, en yewti neediji men ɓaawo ɗo. Naam. No wonirno ɗen hakkundeji mawɓe meɗen. Naam. Jooni, Naam. ɗin ɗon ɗiɗi ko takkodiri. Naam. Si needi no woodi, jikku kadi haray ko be bako ɗon. No woodi. Jooni noon, ka affaire jikku, artanen ɗon seeɗa, ko honno faamirɗon wondundeedi jama no wonira noon, jama no woniri noon, ka affaire jikku? Naam, ko no woniri, ka affaire jikkuuji. Naam. Haray ko huunde kañum e needi ndin, Naam. ko huunde jokkondirnde. Naam. Haray mi ɓeydita to seeɗa ka needi, seeɗa on. Naam, haray naam. Jikkuuji. Naam. Needi ndin wano ɓaawo ɗo seeɗa. Mawɓe men ɓen hakke ko ɓe waawno needi kon. Naam. A nanay karamokooɓe ɓen no jannga waajo ɓe inna, Naam. ɓaawo ɗo a yiyay no sagataaɓe nayo. Goreeɓe hawtuɓe baaba ɓe hawta neene. Ɓe fof ne'ide e galle goote, ɓe njanɗa, ɓe yalta hara ɓe haɓaali galle saakaaki. Ko needi. Naam. Hannde a yiyay gorko no ƴetta sonnaajo gooto. Hara ko kanko tun e ɓiɓɓe makko, e jonngalle on e debbo gooto e ɓiɓɓe muɗum. Naam. Kono hara sonja on nokku nawri ɓe laakara ko e anngal needi ndin. Anngal needi debbo on? Anngal needi ndin, fen fof. Paykun kun? Hen fof. Payko ko e jonngalle on? E jonngalle on. Si jonngalle ƴetti rewɓe nayo, honniiɓe nokku ngootu, ɓe fof jibindi ni. O nehiiɓe ɗon, ɓe njanɗii ɗon, haa ɓe heddike ɗon, anndi needi no ton. Ara needi no ton. Vraiment. Sanaa ɗum, sanaa ɗum non ko gasata. Yahata. Selli. Hannde a yiyay wano ka saare ɗo, jonngalle marɗe rewɓe ɗiɗo. Naam. So tawi woni oya debbo hoɗi ɗo, o ƴetta oya, hoɗina oya quartier kadi. Walla hara debbo gooto mo o wondi on. Naam. No woodi nokkeeli buy naa fof, kono hara sonja on no ɗuuɗi. Naam. Anngal needi ndin. Selli. Ka banngal jikkuuji. Ɓaawo ɗo e jikkuuji hannde. Naam. No neediiji ɗin sertiri noon, Naam. ko noon jikkuuji ɗin sertiri. Naam. Ɓaawo ɗo, hari a nanay maɓɓe no inna, Naam. wano menen ɓay haray goɗɗo ko anndi kon o wata sifaade seeɗa, e ko nanno sifee kon. No selli. Soro amen wi'ayno men, sakkitorum ɗo ɓe inni onon ngu jaman ɗo Allah no tampini on. On doggi o yangi ka hawru on ki. Kay ñaametee moƴƴo on ñaamata. Ɓe minen ɓaawo ɗo, hari si min hirsi ngaari ko ndi njanɗi o, ko minen ƴakkata ndi. Ngaari mbiya ko ndi njanɗi o, ko minen ƴakkata ndi. Ndontoori si min neeyi haa njanɗi, ko minen ƴakkata ndi. Ko ɗo hirsete waɗe waalaare e lefol. Hannde sa noddi ɗo, hannde paykun, hay ko moko ba buy, a lanndike ko honɗum woni waalaare yetto ma annda. Ko honɗum woni lefol yetto ma annda. Vraiment. Ɓe hannde si ngaari njanɗi ko yo yeeyoy. Si ngaari mbiya njanɗi ko yo yeeyoy, si ngaari ndontoori njanɗi ko yo yeeyoy, o ñaamata ñaamete. Ko woni wo ko yeeyugol. Ko woni wo ko yeeyugol, ɗum woni haaju muɗum. Bon, wano jikkuuji ɗin, e no tawa jikkuuji no woodi façonji, façonji no anndirta jikku goɗɗo. Naam. Goɗɗo so on hoɗidi, Naam. o woni kawtal, on anndira jikkuuji. No selli. So on gollidi, on anndiray jikkuuji. Naam. So on hoɗidi suudu wooturu, on anndiray jikkuuji. Jooni noon, ko laawol honngol jikku honngu woni bonngu ngun e jikku moƴƴungu ngun? Naam. Si Allah hawti en ɗo, Naam. e woni kawtal, Min tun ka miijo an e jemma, mi ƴettana Allah aadi. Ñande min e o men haɓi o, haray kanko tooñi, mi tooñataa mo. Ah, moodi. Ko ɗon non. Kawtal an ngal kañum kadi, on leer ɗon, o waalo, o ɗaano, o fina, o miijito, insha Allah, ñande min e oɗo men haɓi o, Allah tawata kanko tooñata, mi tooñataa mo. On haɓay. Yawata hay si waɗay. Hiɗo, hila waawma tooñde non, hara mi tewaaki. Mi waɗa ma goɗɗum, hara si ko min waɗa mi mettalan, kono an mi waɗa ma metta ma, mi tooñii ma. Selli. Hara an mettete, min si ko min waɗa mettala, mi sikka ɓay ɗum mettala, mettama kadi, mi waɗa, ko min waɗi. Mettiima, mi tooñii ma. Kono tan ka jikku moƴƴungu ɗum ɗon ene yaafondire, gaañata. Selli. Selli. Mawɓe men ɓaawo ɗo, hari hiɓe kawtiri, hiɓe jokki enɗan, hiɓe muññondiri, hiɓe yallondiri. Seede muɗum ɓaawo ɗo, a yiyayno, si tawino woni mi yehi ɗo ka sabondiraaɓe an, gollangol ɓe golle, kawte ɗen fof mawɓe to no iwtira ɓaawo an, abbo lam, mi yaha min golla ɗen golle. Sikko mi suka, sukaaɓe goreeɓe am ɓen fof iwtirayno ɓaawo an, yaha wallitoro lan haa min gayna gollande ɓen ɗon sabondiraaɓe an, ko mi golla, ko mi gollanta ɓe kon. Façon bee e golle moƴƴe. Jokkere enɗan no woodi. Hannde woni jamaanu yaadu, woni jamaanu hoore an hoore an, woni jamaanu jawdi. Mo bee ƴetti ko wiyetee mbuuɗi ko waɗi ka hakkille mum, ƴetti ko wiyetee aduna ko waɗi ka hakkille mum. Si jooɗike ɗo no e jam, haa uddita o téléphone mum ɗo, yiha villaaji labaaɗi, otooje labaaɗe, conci labaaɗi, fotooje labaaɗe ko goreeɓe mum fototo posta. Hara ko téléphone ji ɗin goɗɗum woni hay moƴƴinde ɗum. Kono tawde si ganndal ɗuuɗa, ƴetta hakkille mum, inna min kadi ko bee mi heɓa ɗum ɗo. Vraiment. Te mo inni mooroto ko gore mum moori o alaa sukkundu, ko ɗum heɓata. Ko ni jamaa o woni perdi contrôle. Si tawi mi ƴetta, en hoɗidi ɗo, mi waajoto ko min, ko Allah no wi'i wano ka ɓeynguureeji, ɓay haray ko ɗum problème ɓuri ɗuuɗude. Naam, naam. Allah no wi'i, "Kullukum ra'in, kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Ɓeynguure ma nden ko an aynata ɓe. Ko an sakkotooɓe, ko an sakkantooɓe. Ko ɗum Allah waɗɗin ma. Ko an aynata sakkotooɓe, wata ɓe waɗoy goɗɗo, wata ɓe lorru goɗɗo, ta lorru kawtal ma ngal. Ko an sakkantooɓe, ta kawtal ma ngal lorru ɓe. Selli. Sakkagol ɓe ngol non, ko needi ndi. Ekkitaaɓe jikku moƴƴu. Ekkitaaɓe wowlugol ko moƴƴi, huuwugol ko moƴƴi. Ɓe woowa ɗum ɗon gila ka needi ka payko yagal ka iwruɗe naane ɗon. Si paykon hollaama, ñaametee añantaake, goɗɗo yennataake. Si goɗɗo neliima, koto ma kaari, tanti ma si neliima, yahu dey. Koto ma kaari si neliima, yahu. O woowi ɗum ɗon, o haɓa e ɓen ɗon. Yawata. Hay si ɓe haɓa, yawata. Hay si ɓe haɓa, yawata. Oɗa kadi, nehri noon ɓeynguure muɗum nden, goɗɗo hoynataake, goɗɗo ɗawataake, goɗɗo wikkataake, goɗɗo ño'ataake, goɗɗo aybintaake. Ɓen ɗon kadi, ɗum ɗo waɗaama ka hakkille maɓɓe, ñiiɓii ton, ɓe anndii ɗum ɗon, ɓe woowii ɗum ɗon, ɓe heɓataa e kawtal maɓɓe. Vraiment. No selli. Wano jikkuuji ɗin, no yeru ko min anndi ko no woniri ni hakkunde jamaa on taw. Naam. Jooni haray hiɗe waawi haalde ɗon taw mi jonta on konngol ngol. Inchallah, o weltanaama. Naam, Boubacar Diallo. Naam. Ka Bari. E waɗe Diallo, gasi. Waɗe Diallo ha janngo. Naam, Boubacar Diallo. Naam. Ko honɗum onon kadi marɗon ko ɓeytanɗon jamaa on toujours ko yowitii e affaire jikku kon? Naam. Hay yewtii needi, hiɗo waawi ɓeytude toɓɓe ɗe tawata hara kaka yowitii ko needi, kono yehen kadi ka jikkuuji kadi seeɗa. Naam. Dartinde ngon senngo ɗon kadi. Vraiment, on weltanaama. Haray goonga ko wiyetee ko. Yaafoto tun mi annditina jamaa on, numéro on no woodi ko 78 116 82 38. Fii kala noddoowo, so yii ko o lanndotoo, o lanndoo, maa si no woodi ko o ɓeyta, o ɓeytana en, haray en añataa ɗum ɗon kadi. Naam. Naam. Haray ko wano holliɗo noon, o weltanaama. Haray fii affaire wano jikkuuji ɗin. Kono e ruttoto ka needi seeɗa ni. Eey. Sabu ko wiyetee needi, mo pooɗi needi, needi haa ɓooyi, so yiɗi o yiltira e ɓaawo, o inna kadi ko diina. Naam. Sabu diina no waawi yaadude e needi, kadi goɗɗo waawataa heɓude diina. So heɓii diina, o heɓaali needi, wooday ko manki. Naam, no selli. So heɓii kadi needi noon, o alaa diina, haray kadi wooday haa jooni ko manki. No selli. Sabu so a winndii needi, a yiltii a winndii diina, ko huunde wootere winnduɗaa. Naam. Bon, jikkuuji meɗen ɗin, jikkuuji ɗin. Naam. Ɓee ɗoo gayni yewde fii jikkuuji ɗin. Sabu En aray to wano baaba, enen baaba fayɓe ɓen, ko ɗon waawaten ɓaagude, waawen annde ko honɗum faalɗen haalde. Inchallah. Baaba paykoy koy. Min hila waawi jannde paykoy en koy fenaande, haa ngun ɗon jikku wona ka ɓernde maɓɓe, haa ɗum ɗon fuɗa, hay si e mawni ɗum ɗon iwataa ka ɓernde maɓɓe. Honɗum? Si mi fokkiti yaago golle ɓe inna, paykun koy inna, "Baaba en addanaa lan gâteau wa nani, si min ni awa, mi yehi mi addoraali." On anndi min no mo awa. O woowi mi, ko min tan mo awa kon. Si mi addoraali, ko honɗum waɗi mo? Mi jannii mo fenaande. So woowi ɗon, woowi ɗon haa ɓooyi tun, janngo, mo waawi fokkude yaago kan kadi nokku goo. E goɗɗo ina mo addoranaa mi huunde ka, o inna awa. Parce que o, baay makko woowi innugol awa, ronka addorde. Kanko man ɗum alaa e laayi huunde. En faamodiri? Jooni noon, si mi inni mo awa, mi addori ko innumi kon. Janngo mi addori, faɗɗi janngo o inna, "Addoranaa lan bonbon nani," mi inni mo, "O, mi addorta." O anndi mi addoraali, heccanki mi adorno, heccanki mi adorno, ko awa wi'unoomi. Hannde si mi addoraali, kanko tigi o janngin ɗum haa woowi ka ɓernde, o yawoyta fenaande. Haray o heɓi jikku moƴƴu e baabe makko. O heɓi jikku moƴƴu e baabe makko. Ɗum noon ko tawa e jikkuuji moƴƴuɗi ɗin. Go'o. Ɗiɗi, paykun, sa wowi ko, "Miɗo yaha ɗo marché nokkel kaari, miɗo yaha ɗo haaju nokkel kaari," ta jaɓude yaade nokku goo. So ɓe nanii innde ma nokku goo, hanaa ka yaarɗaa ɗon, bon, ɓe wooway ɗum ɗon kamɓe kadi. So ɓe yaari ngo senngo ɗaa, ɓe yaara ngo senngo ɗaa ɗe. Ko honno ɓe innete hannden kadi? On haray. Hein? Pour toujours on tigi, si janni ɗum ɗon fayɓe ɓen haa ɓe woowi ɗum ɗon, ɓe fuɗɗi e goonga tun, take a Nelaaɗo Muhammad sa sallam, ɓe inni wo, tagaaɗo no waawi wuurude. O winde, on no o wowla goonga, on no o wona fenoowo, asafla. O wowla goonga, o wowla goonga, o wowla goonga, haa ñande goo, ɓe winda mo ko o wowloowo goonga ka asamaan to ɗe. Mo waawi kadi wonde neɗɗo fenoowo, o wowla fenaande, o wowla fenaande, o wowla fenaande, haa o wowa tun, ɓe winda mo fenaande to ɗe. So o maayi on ɗon ko fenoowo to ɓe konta mo. Yo Allah hawrinde en ko nafata en kon. Allahumma amin. On taki a jikku ngon, ko ekkitagol jikku moƴƴu, kakkila ko honɗum tawri ma e mum ɓen. "A, min de mi taw baabe an ko jannooɓe, taw baabe an ko julnooɓe, taw baabe an ko waɗooɓe ɗum ɗo e ɗum ɗo." On tigi jokka ɗum ɗon ɗe. So tawi woni ɓe faatike, du'anooɓe. Si ɓe wuuri, "E, baabe en ko honɗum waɗaymi? Baabe en ko honto yahay? Baabe en ko honto araymi?" Ɗin ɗon ɗe. Kono hara jaɓaali innde, ɓe mawɓe ɓe faama. Mawɓe en faamaali ko ɗum mi jokki. Wonaa ko jokkuɗaa kono ɓe faamaali wiɗaa. Ko wiɗaa ko ɓe faama o. Ah, no selli. Jooni noon si mawɓe en faamaali, est-ce que paykun ko faamoyee? Inen, Pulaar ina wo ɗaɗi bunngel honɗum de? Binndere ka? Calɗi, oui. Hein? Yo calɗi bunngir? Ɗaɗi. Ɗaɗi. Si ɗaɗi ɗin noon taƴaama. Haray kin ɗon ki nafata. Haray ko ɗum taki a jikku ngon. Jikku moƴƴu, jikkinagol jikku moƴƴu ɓuri moƴƴande jon jikku moƴƴu. Kono noon ɓe innay wo, mo anndaa ko moƴƴi, o tindintaa ko moƴƴi, walla o wattaa ko moƴƴi. Walla hay so waɗi haray o hawrondir. Bon, annduɗo kadi ko boni, annduɗo kadi ko moƴƴi, kara han o waɗirta ko boni. Sabu o woowi. Kono noon o woowi, kono noon o anndi, kono noon o jokki. Ok, haray mi ɓuri tanƴinaade woɓɓe ari ka ɓoggol, en ƴettay ɓe taw. Assalamu aleykum. Waleykum salam, on jaaraama. On jaaraama, hiɗon e jam? Yandu naalaa toon. Jam tun, yettude Allah. Annditine men ko homɓe, ko honto wonɗon men noddude? Min Mariama Wokam. Naam, haray ɗon hiwraa ko. Bisimilla. Ah, émission mon ngon no weli an. Naa. Yo Allah nawru mo yeeso. Allahumma amiina. O, sa heɗitike ma, a miijitoto fii neediiji men ɗin ɓaawo. Naam. Yo Allah walan ɗon nawre yeeso. Allahumma amiina. A jama. Allah yiltindina ɓerɗe men ɗen e neediiji mawɓe men ɓen ɓaawo. Allahumma amiina. Sabu jamaa on jooni, ɓe a jokkaa ko woni ɓaawo kon. Ah, ne, o yii ɗum ka? Ah, ko ɗum woni toon. Ah, naam, a jama rema. Ah, émission, Allah nawru mo yeeso. Merci. Vraiment, o weltanaama onon kadi. Awa, meɗen siifa on ni. Naam, awa, continue siifugol ngol. Awa, awa, yo Allah nawru yeeso ɓuri ni. Allahumma amin, Allahumma amin. Sellina jooma télé on, ɓura on nawrude yeeso. Allahumma amin. Ɓeydana en neediiji ɗin. Allahumma amin ya rabbi. Merci. Ah, merci, Adja Marama, on jaaraama. Continue. Naam, haray ko wano noon haa jooni. So yii wano jikkuuji men ɗin, jamaa on no sansude. Naam. Allah noon wi ka Qur'aana o, baada auzu billahi mina shaytani rajim. Naam. O wi, "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Naam. O wi ko état o, ko état. Ko wi kon ɗon watta. Honɗum? O wi o sansata, walla o sansanta en, walla o waylanta en, walla o ittata no wawɗen noon, haa wayen façon goɗɗo goo. Allah sansata façon no wawɗen ni, en tant que en sansaaki. Jooni noon, wonaa ɓanndu ndu ɗo sansoto, wonaa hoore nde, wonaa koyɗe ɗen. Ko jikku ngun ɗo sansoto. Naam. Si jikku ngun sansike tun, Allah kañum kay waɗay honɗum? Kanka yo Hannde, mo ndaari hannde, ko ñaametee no woodi, bo ñaamooɓe no woodi, kono faale aduna jaɓa, alaa jaɓude jamaa on ñaama. A yiya goɗɗo no saari ɗo mburu am joga ɗo, ñaama ɗo haa ka annda, kara haa e gaynta mburuwal ngal. Harali mo seppa yaade. Walla woɓɓe nga fero mburuwal ngal, taa ɓe jokkiti haaju goɗɗum ngo. Hein? Naam. Ko tan on faaɗi, wonaa tan on faaɗi, ko ɓernde nden faaɗi. Sa ndaari talol ngol, waɗen ka talol ɗo, walla laawi woni ni, oto nayi no waawi beccondirde. Kono ɗiɗi heƴata, ko ɓernde nden ɗo faaɗi. Hilan manti mawɓe woɓɓe goo, ɓe faatike, yo Allah yaafo ɓe, o fewnan enen e l'islam. Naam. Ko e yeeso am waɗi ɗum ɗon, wonaa goɗɗo tintami, ko yeeso am waɗi. Naam. Mawɓe ɓen goɗɗo dawi ka maɓɓe bimbi, okki ɓe guluuji 100 mbuuɗi. Ko yeeso am waɗi. Woni haa leer, Allah jarribi mawɓe leer gooto pet yoni. Goɗɗo immoyi ka immi ari inni mawɓe, ceerno e min de ɓeynguure nden ittaali kooƴe. Mawɓe ƴetti guluuji 95, jonni ɓen arɓe non ɗe, ɓe watti guluuji o ka jiifa. Tawi noon ko fewndo setto kadi, ñaametee no manki. Paykum ɓen mawɓe inni, "E, baaben, menen noon ko honno?" Inni, "E, baaben, Allah aray jooni." Alansara goɗɗo noddi ɓe, jonni ɓe saagaare ngawri. Ɗum noon ko waɗi yeeso am ko yihumi. Ariɗo. Ɗum noon, est-ce que ena jikku moƴƴo? Jikku moƴƴo, toftagol. Hein? Hannde noon mbiɗo anndi ɗum ɗon alaa. No woodi jogiiɓe ni galle, walla chambre ji 10 ni, woɓɓe ɗaɓɓude suudu. No woodi jogiiɓe million 10, woɓɓe ɗaɓɓude 5000. Hein? Ɗum ɗon haray mi tañini ko jikku ngu woni moƴƴa, walla ko ɓernde nden faaɗi ko goɗɗum e ɗin ɗiɗi. Kono ɗum ɗon tawaaka e jikku moƴƴo ka. Ah, seeɗa. Haray, bisimilla. Naam, kono wata wonirde, Ceerno Aliou. Naam. Ene yalani on ɗum kadi. Ɓay ɗen anndi ɗum ɗon fof ko arata e wonde. No woniri, no woniri. Aduna anndanta. No woniri. Ko ɗum goonga ko ɓee ɗo maaki kon. Naam. Jikkuuji ɗin, Naam. Yo Allah waɗu en heɓen jikku moƴƴu, Allahumma. Nafayngu en aduna e laakara, enen e ɓeynguureeji meɗen e julɓe fof. Kala bani Adama wonɗo ko aduna. Ɓay jikku moƴƴu, Naam. Lanndaaki religion, lanndaaki diina ka aduna ɗo. Jikku moƴƴu lanndaaki leñol. Jikku moƴƴu ko lanndi ko bani Adama on, kala wo ko o waawi wonde, ɓay keefeero jibintaake fof, ko huunde wootere jibinte, yo heɓu jikku moƴƴo. Sen kawtidii ɗo, mi woni chrétien walla goɗɗum ngo, a woni julɗo, Allah tawa hara en fof ɗo mari jikku moƴƴu. So wonaa ɗum, mi marɗo jikku bonɗo, mi lorrete. Vraiment. No seeɗa. Ko ɗum waɗi, si tawi mi inni, jikku moƴƴu lanndaaki diina, Naam. Lanndaaki leñol. Ko lanndi ko bani Adama on. Naam. So ndaari noon no jamaa o wondiri ni, on ndaari problème ji ko woni hakkunde jamaa on, on ndaari e yaakaare ko wona bonindireede hakkunde jamaa on, on tawa jikkuuji bonɗi hannde no ɗuuɗi. Sabu honɗum? Ko ɓuri hulɓinaade, ko tuma hooliɗon lan haa anndinɗon lan secret mooɗon fuu, gunndoo mooɗon. Tawa ko min janfoto ma. Ɓay mi waawii ma bonnude wo, tuma mi anndi gunndoo ma. Mi anndi fii ma ko ɗum mi waawata ma bonnude. No tawa e jikku bonngu. Si wonaa ɗum, so a moƴƴike an, hay si lan bonni jikku, yo mi eto mi moƴƴo e ma, haran bonaaki e ma. Piiji buy hiɗen renti no feƴƴude hannde e aduna on, gila nde may ka hoddigal, haa ka golludugol, surtout ka golludugol. Ittanaa mi annde, a wontanaa ma annde. Hara mi teytondi. Tawa e jikku bonngu. Selli. Wano mawɓe ɓen ɓaawo ɗo, no mba haray ko neene on ko toon, titre on ko toon woni fii yewtere nden. No selli, no selli. En memay toon seeɗa. Naam. Ɓaawo ɗo hari, yeru ka wano enen ka meɗen ka annduɗen ɗon, ɓay haray ko ɗum ɗo waaweten jonde exemple, heddiiɓe waawa faamude. Naam. Hila mari cuunhuɗo, hiɗa mari cuunhuɗo. So a yehii ko wiyetee seeɗoore kon, yehii ɗaɓɓoygol ko ɓeytiraa e ngurndan maa ɗan, wattu ñappugol yoni, Ko min won ɗon, an a alaa ɗon, mbaɗa heƴata mi ñappi cuum maa kon. Vraiment, no seeɗa. Mi ñappa e cuum an kun tun, min no accu mi ñappanora o ɗo cuum makko kun, ɓay mi anndaa so yaawa e ara tan ndiyan ɗan liɓu kun. Ɗum ko yurmondiral hari on? Ko yurmondiral hari. E jooni non, si wonii jooni, ka aduna on fewndi ɗo, ko fii terrain haalete, naa fii suudu huɗo. Ko fii galleeji wonaa haaleede. Mi ara min na jooni e Jallo lam jogii ɗo terrain yeeyeteeɗo. Wi'a awa, mi yeeya ma haa mi gayna mi moƴƴina kaydi mi jonne haalde mi fotti ñan soodi. Min mo mi yaha mi nodda ma o, nodda oɗa kadi ari mi yeeye terrain. Yeeye terrain o yimɓe, terrain gooto yimɓe ɗiɗo. Ukkindira ɓe ɗon potto jooɗo. Potto jooɗo. No tawa jikku bongu. Jikku kanɗo, wallahi. Halfina lan place ma. Fii yo mi heɓu seeɗa. Mi naada janfa hakkunde meɗen ton. Si en heɓi 60, min na ko 30 heɓi, mi ƴetta 30 min naada. No tawa e jikku bongu. Jikku bongu. Jama on ko duwa accude. Sindal, jikku sindal e hollirgol 30 on e di jattugol place on few. He, ɗo ko haji, ɗo on ko jikku bongu wonɗen haalde hawrungu ngun. Ah, hawrungu ngun. Hawrungu ngun. Ɗum ɗa haray feƴƴiti. Awa. Ɗum ɗon kadi no woodi waɗooɓe, hein? No woodi waɗooɓe. No waɗde. Kono ko ɗum ɗa ɓuri ɗuuɗude. No selli, naam. Waɗayɓe ɗum ɗa ɓen no gasa. Naam. Haray e nder 100 on a ƴettay njowo ma njeego, kono ɗum ɗa e nder 100 on hannde nder wonɓe gollude ɓen. Fayda ɗa waawi ƴettude 50 on fof, hara kono buy e maɓɓe. Kono, e kono haray e yaafoto ɓay haray na en seede. Kono nokkeli goo seede no woodi. Selli. Ko fii jikku wonɗen haalde. No selli. Ɗum ɗon kan tawa e jikku bongu. Sa halfini lan golle, ka heɓeten enen ɗiɗo. Naam. Heɓu seeɗa, mi heɓa seeɗa. Hanki hari mi alaa hay fus, mi alaa ko mi jokki. A noddi lan ar wona ɗo, wonden ɗo, walla mi jonni ma ɗum ɗo. Si en heɓi ɗo 50, an 25, min 25. Yo min gollira hakkunde men Allah, si ɗum waɗa ko wiyeten ko. Kono si en heɓi 50, mi ƴetti 20, mi wallini ɗa, min ni 30 heɓuɗen, no tawa e jikku bongu. Vraiment. Haalen ɗo, mi haala, mi haalen, haalden ɗo huunde haa feppen. Hotten e huunde wootere. Mi acca haa iwa ɗum. Min na moodi o, min do wonaa ni, wonaa ni o wayi. Min mi nunni tun ɓay himo ɗo, kono ni e ni e moƴƴa, o moƴƴa ni e ni. Bonna innde makko e ɓaawo makko, ɗum tawa e jikku bongu. Jikku bongu non. Ɗum ɗon non. He, yo Allah hafor en, kono no woodi, ha? No woodi. No tawa e ko sonji jamaa on kon, jikku bongu ngu. Hannde, hannde, hay si ɗa faalaa ya huuwondire, sabu jikku bongu ngun hulɓinta huuwondirgol yimɓe ɓen. Sa yii ko oɗa waɗi, a yii ko oɗa wadda, a hulay gesa noddugol goɗɗo ar wonde. Si mi faami ko faanno haalde kon, awa min bonno la waawi bonnande moƴƴuɓe 10. Awa. Si mi faami buy. Non tigi woniri. Hara oɗo alaa ngun jikku bongu. Kono ɓay tun mi yiiri on jikku bongu ngun, mi hulay noddugol oɗo sabu jikku mo bongu ngun. Mi tawa jikku bonɗo. E jikku moƴƴo, ko ɗum ɗon feƴƴinta ngurdam bani Aadama e hoore ɓuttu. Sa jogike jikku moƴƴo, a wuuray e hoore ɓuttu. Maaya e ko a julɗo. Tan ka woni ko a julɗo on. Si ko a chrétien jo, diina, kala diina ka jokkuɗaa, sa jogike jikku moƴƴo, a wuuray e hoore ɓuttu, maaya e hoore ɓuttu, e hoore kan diina ka wonɗaa. Jikku moƴƴu ngun newinanta bani Aadama on ngurdam moƴƴam. Sabu kala mo yiɗon jogii jikku bonngu, ndaare mo, ndaare ngurdam makko ɗan, si balɗe juuti, ndaare battane makko ɗen. Kala mo nanɗen no sifee fii jikku bonngu, heɗite, tefe no sifee fii ngurdam makko ɗan e battane makko ɗen. E ko acci ɓaawo kon. Sabu jikku bonngu ngun. Sabu jikku bonngu ngun. Jikku bonngu ko nantata e jikku bonngu wo, ko ngañaneendi. Añangol. Kañum kadi hawti laawol. Kañum hawti nene. Mi nani e nde ceernoojo gooto no waajoo mi ñalɗu nde ñande. O wi'i aaden gooto, yimɓe ɗiɗo, tawi oɗa no añani moƴƴa. Oɗa himo laaɓi ɓernde, himo ko aaden julɗo haqqan mo yiɗani moƴƴa, walaa ngañaneendi. Añanɗo on, kamɓe ɗiɗo ɓe weldi. Añanɗo on jokkiri aaden moƴƴo on sabu nafa makko kan. O jokkiraali mo de fii himo yiɗi mo maa himo yiɗani mo. O jokkiri mo sabu nafa ko heɓata e junngo makko. Sabu ko moƴƴuɗo woni mo e wallude kon. Voilà. Bon, ɓen ɗiɗo, Allah ƴettiti ɓe ka raɓɓinɗinde. Ƴetti oɗa nawri ka yiite. Ƴetti oɗa añanɗo on. Añanɗo on. Ƴetti oɗa moƴƴo naɓi ka aljanna. Kono nde wonno Allah si yiɗi goɗɗo a naadi mo aljanna, kala ko o tori, Allah newnanay mo. Hakkille makko e arti on aaden mo o wonduno aduna. O wi, "Aadenjo an mo mi weldunoo, mo mi jokkudunoo, mi yaali mo gaa, ko honto o woni?" Allah wi, "Landee nokkel kaari." Tawi toon fof alaa toon, ɓe landoya jahannama. Sa yehi toon, a noddi tun, o noototo. O nodda, tawi himo ka wiyetee ley. O wi, "Jooni noon, ɓaa haray an ko a moƴƴanaaɗo, jolokowol ukkete. Si ngol ukkaama, sabu maa on 70 ƴaway. Ko laabi tati noon ngol ukkete." O wi, a nodday mo haa o nooto, o wiya ko sabu makko ngol wona ukkireede. Sabu moƴƴuɗo on. Sabu moƴƴuɗo. Woni ƴawnde ɓen ɗon taw. Sabu moƴƴuɗo on. O faala njaatigi makko ƴawa. O faala njaatigi makko ƴawa. Jooni noon sabu ƴawgol njaatigi makko on, ƴawniray 99, tawa mo kanko ma 70. O noddi mo, "Kaari?" O wi, "Naam." O wi, "Meɗen ukkude ngol jolokowol ɗo, ƴawa, ko sabu maa ngol wona ukkireede. Si ngol ukkaama, nanngu ƴawa, nani?" O wi, "Awa." Ngol ukka to, yimɓe wuggi nanngi. Sabu añangol makko ngol, o wi ɓay ko sabu makko ngol ukkira, yimɓe nanngi, o alaa ƴawde. Ngañanaani haa jooni iwaali. Haa jooni iwaali. Allahu akbar. Haa timmi laabi tati. Ka ɗimmum kadi o warri noon, ka tammum o warri noon. Ɓay tun ko sabu makko ngol wona ukkireede, ko yo nanngu kanko tun o ƴawa, goɗɗo ƴawaali ɗon. Ɓay yimɓe nanngi no ƴawde, o ƴawataa ɗon. 70 ƴaawi laabi tati, kanko o heddi nder ton. Allah wi, "Oo ɗoo ko ton o heddotoo." Ɗum ko jikku añanɗo. Wonaa guddo de, nguddan ko feere, ngayanini ko feere. Guddo ko añanta, koko jeyi kon, koko jogitii kon. Añanɗo noon yi'ata yiide goɗɗo no heɓi goɗɗum. Jooni noon jikku bonngu no tawaa e siga ɗin piiji kadi. Ɗum kadi koko duwaa reeneede. Sabu ngañanini ndin waɗi haa o heddii ton. Ƴawni sabu moƴƴere oɗa nden, yurmeende oɗa nden, ƴawni yimɓe 210. Kono mo o faalano yo ƴaw on. Ngañanaani ko wonno aduna ka kon iwaali makko haa jooni. Kono sabu añanɗo, kono ɓay oɗa no añani, Allah no hoddiri ko añanɗo ko ton heddotoo, on ɗon o ƴawaali. Haray jikkuuji bonngu no tawaa kadi, laawol min no okka siga ɗi laawi kadi. Ngañani. Haray no watti. En annditinay tun jama on, numéro on no wooda, 78 116 82 38. Fii kala noddowol wooda ko ɓeyditi ma wooda ko lanndi, e kala ko waawɗen jaabaade e muɗum en jaaboto, inchallah. Ko e waawata kon, ɗum noon kadi en jontay ɓurɓe en ɓen, inchallah. Haray, Boubacar Diallo, no fewndori noon hannde, si en ndaari senngo ka jikkuuji kadi, en memirde cenɗe ɗen fof, parce que so ndaari wonaa senngo wooto tun jugerten. Si naama affaire needi e jikku, hiɗen anndi no senngo ka suddiiɓe, no senngo ka duhiiɓe. Jooni noon, mi anndaa si no woodi ko yi'uɗon e senngo suddiiɓe ɓen kadi seeɗa, ko yowiti e affaire needi ko maa jikku, ka senngo suddiiɓe. Ko honno ɓe wa'i hannde e senngo jikku e ka senngo needi? No woodi buy, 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 ni, ni, ni. Suddiiɓe ɓen, no woodi façon jikkuuji buy ɗi ɓe jogitii. Bon, suddiiɓe ɓen, alhamdulillahi, no woodi e maɓɓe. Hara noon en lanndanooma, en inna yo Allah fewnu fof. En accata hay gooto. O moƴƴina bonɓe ɓen, o ɓeydana moƴƴuɓe ɓen moƴƴere nden. Kono sonnaaɓe ɓen hannde, sen compari ɓe, e wi noddi ɗo sonnaajo, jooni ko ɓureten hoolaade hannde, ko ɓureten hoolaade hannde e sonnaa e fof si motondiri, ko sonnaajo muuriiɗo haa gasi jippini hijab. On ɗon en inna eɗen hooli mo haalande feska. No selli. On ɗon sen hoolike mo, noddi mo jooni, en inni mo tigi tigi men faala walna téléphone, hara mata téléphone ma o. O inna mi faala memude hay si ko toso kunku. Hay si ko toso kunku o ƴettay. No selli. Te no woodi ko moƴƴi e mum, kono ko bone on ɓuri heewude. Selli. Si goɗɗo no bona e moƴƴe, on tigi hani duwa wattande yili nder ɗon ɗe. Sonnaaɓe ɓen, no woodi woɓɓe goo, e woɓɓe wano wowmi min, si tawi jibinii boobo suddiiɗo, no woodi no on tigi jogorta boobo mum suddiiɗo on. Haa hewta étape, o annda o boobo an ɗo, min haa jooni min haani sertude suudu taw, walla min haani wonde e suudu wooturu. On tigi no woodi ka yahata e ɓiɗɗo mum haa nokku, o inna jooni an waalo e o chambre ɗaɗe, walla waalo e ndu suudu ɗaɗe. On noon si woowi ɗum ɗon, a woowni mo ɗum ɗon, a si futuro heewi arta waaloɗa. Ƴetta alluwa nga rewtoɗa. O woowi ngun jikku ɗon, o woowi ngun jikku ɗon haa o tiggoyaama. Ñande goo tun, goɗɗo ari jombugol on suddiiɗo ɗon de. E miɗo faalaa jiwo mo on, o wi awa, yewtaama haa fottaama, o okkitiraama, on de kara han, kara han, kara han, o boniroyta. No selli. Kono si jiwo on yiidi e gorko on ka téléphone, ɓe waɗi ka Facebook ɗon haa ɓe tiggindiri. Bon, suddiiɗo on, astafirullah, suddiiɗo on aroy tawi naa ko tanƴinno no ka galle ko won ton de. Ɓe tañi naaki o tonngoto. Sabu yo Allah yaafo ko haalten kon. No toon suddiiɓe. Woɓɓe goo noon, ɓe saboto e ɓen, ɓen ko rewɓe inta ɓe. Goɗɗo duwaaka ende suddiiɗo rewɓe. Rewɓe ɓe rew ndaargol ko woni ka galle. Si goɗɗum alaa toon, ɓe feƴƴe. Si goɗɗum toon, ɓe nango sa suddi, ɓe suddo. Sabu si ɓe suddike tun, en arii ɗo, en faamay ko honɗum inni suddi ɗon, suddi ɗon. Naam. Selli. Ko honɗum wi'i suddiiɗo, suddiiɗo? Jombajjo, wonan jombajjo haa ka so reconnaissance, so jaɓii ko woni jombajjo kon, on say onoya suddiiɗo. O suddo honɗum? Si gorko goo arii, wota o jaɓu toujours e présentaade yeeso worɓe ɓen, worɓe ɓen annda oɗo de no laba walla emo kaani, anndi o suddoto kisan. Naam, no selli. Awa ko suddu hoore makko e worɓe hedditiiɓe ɓen. O wona jombajjo gooto pet. Haray o heɓaali needi moƴƴiri. Haray heɓi. Sabu ñande goo min e goɗɗo goo min yewtuno haa o inni mi wo. Naam. Wo woɓɓe goo acciti ko tawri maɓɓe ɓen, ko woɓɓe goo jokki ko tawri maɓɓe ɓen kon. Naam. Min pooɗi haa kono ɓaari mo ɓuri mi faamu, mo ɓuri mi yiilaade, mo ɓuri mi anndude. Naam. Mi sali sakkitoro min gaynto yewtere nden. No selli. Min mi innay, mo soodi pantalon, tawi pantalon mum on no ɓuri ɗum. O yehi o ɗutoyi pantalon on ka tailleur ɓen. Min nay on ɗon tigi tigi o jogaaki jikku moƴƴungu. Sonaa ɗum, no waɗi mo pantalon on hawranta. Eey. Si pantalon on no yaaji, no waɗi mo hawranta, no waɗi njanɗuɓe. Si tawi kadi mo faaɗi, no waɗi kadi horiiɓe. Si ko kaftaani kadi wano noon, si ko goɗɗum goo kadi wano noon. Si ɓe alaa ɓe on kori jogiiɓe, ɓerɗe ɗen yaaji foti, ko honno, est-ce que yahata seeɗa? Hein? Yaaja ɓernde, walla ɓe alaa ɓen, yurmina tampuɓe ɓen, haray ko honno? On kay haray avancé. Kono jikkuuji jamaa on, ko innugol ɓaar kaari waɗi ɗum ɗa, min kadi waɗi ɗum ɗo. A kaari ɗa wela, min kadi mi etata waɗana hoore an. Ɗum ɗon ne'e jikku bongu ka ɓernde haa si woowi tun, seytaane ara walla on tigi, o heɓi ka o tippa. Seytaane ko ɗum ɗon ɗaɓɓata kañum kadi, ko heɓugol ka nannga. Ka o heɓi ka nanngi o, ko heddi kon gayna, ko heddi kon. Surtout ko ɓuri heewde on ndaaray, ɓay no wonde wiirde noon ko yaasi hannde on, a yiyay wano no wiirɗen nen ƴettere téléphone. Jooni ɓe yewta haa oya prometa mo, no ɗaɓɓani mo ɗum, ɗaɓɓani mo villa ma galle, tawale hara ɗum ɗon fof ko maguyi tun, wonaa noon woniri. Yahoya noon haa mawɓe ɓen tummondira, ɓe huma ngal dewgal, ɓe waɗa peera, on o aroya, o tawa jaka yo, ko oya haala ko faalanoɗo mo jombude on, ko haalano mo kon, tawa naa noon woniri. Ɗum waɗa haa woɓɓe maɓɓe adda certigal, ɓe seeda. Mawɓe njiɓo ko honɗum waɗi ɓe, naɓayle ko onon suɓondirno ko ni e ni. O adda ɗon haala haa nde wootere o feeñoya ene, o wiino lan ko ni e ni, jaka e mo anndi on naa ɗum. Goonga kono Mamadou Aliou Tokoran ɗo no maakiri ni. E siga ɗum fof, e yonti ɗum ɗon ko kontete ko fenu, ko fenaande. Sabu si a haalani goɗɗo ko hiɗa jogii ko a alaa, on o ardi sabu ko inuɗaa kon hiɗa jogii, tawoyi wonaa ɗum. So haali ka jama wata mette. Parce que haray o yi'u e ma. On haalɗo e ma ɗon ko haali e ma kon o yi'u e ma. Si naa ɗum o haalataano. Siga ɗum ɗon fof no duwa acceede. Toujours ko noon waawata wonirde. Naam. Seede mum kadi. So darti surtout wano fulawaaji goo. Wano fulawaaji goo. Naam. Ɓaawo ɗo, e fulawaaji ɗin hannde, no serti. Naam. Hannde so on yii ka fulawa ka mon, o yii ka fulawa ka amen. Naam. Ɗon faalaa ka hoɗon. Ko welduɗo wo mi yeeyay on terrain. Selli. Ɓaawo ɗo hari mawɓe ɓen, Naam. hiɓe yiɗi iwoowo nokku goo ara ka maɓɓe, ɓe hoɗida. Naam. Ɓen na, e goɗɗo fattike en ɗo kadi. Ɓen na hoɗu ɗo, aawa ɗo kaaba. Rema ɗo ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɓeynguure maa nde wonira ɗo. Heewɓe ko noon hoɗiri ka fulawaaji ka. Ɓe ɗaɓɓa kawtal, ɓe wonda ɗon, ɓe yurmondira. Ɓe wonda e ɓen ɗon ka. Hombo watta ɗum hannde? No satti. Hay si ko musidɗo ma tigi tigi, a inna ya adday seeɗa. So on adda seeɗa, pay, ko anta taw o janngi ngañanandi haa waawi, ko innama pay koy, si fayɓe am en mawni ɓe raɗoyta fayɓe ma ɓen. Anndi, an tigi tigi a laamaaki fayɓe ma ɓen ka. No selli. A hollaali ɓe needi moƴƴiri. Sana ɗum sa siifi a inni mi okki ɗum ɗo o ɗo. Fayɓe ngo duwani de, baaben de okkuno ɗo tigi tigi o tawi dirtun ko baabe wino ɗon kon. Kono anndi, miñan ben mum no woodi, koto ben mum no woodi, gore ben mum no woodi. Naam, no selli. Ka hoɗo. Mo fini tawi baabe mum no hogguno horundaare. 4 mètres sur 4. On tigi ɗuyti hoggo ngon, haray ko miñan ben makko. O anndi ɗon, on ɗon hewtaaka ben mum wannoo ko. On ɗon o hewtaali, naam. Mo ɓeydino hoggo ngon kañum kadi waɗi 5 sur 5. Haray woni koto ben makko. Mo acci ka wonno ɗon heɓaali feere hannden kadi. Kanko ɓe makko ko ɓe gore ka hakkille. Wonaa ka duuɓi, naa ka ganda, ko ka hakkille. No selli. Han? Naam. Hara ko wattan ko yiɗi ɗin piiji ɗo moƴƴano. Naam. Naam, Ceerno Aliou. Naam. Haray ko honɗum marɗon on ɗon kadi fayintin ko yewton e affaire e jikku on, surtout e ɓay en compara e woni ko côtéji ɗin fuu. Naam. Kono no gasa, onon kam no woodi ko ɓucci on seeɗa e ko yowiti e senngo, ka jikku, ka senngo, ka suddiiɓe surtout seeɗa. Naam, ka senngo suddiiɓe. Naam. Haray ko adii kon taw, Naam. e hiɗen duwaa ɓe weltanaade, Naam. teddina ɓe, yiɗa ɓe, Naam. weltora ɓe. Naam. Kamɓe woni fii meɗen Inchallah. ka aduna ɗo e ka laakara. Naam. E seede muɗum, Naam. Allah no wi ka Qur'aana, Naam. si hewti nokku goo, a nodda neene ma laabi tati, si nodda ben ma nde wootere. Naam. Allah joni ɓe ngal teddungal ɗon. Naam. Bon, ko hikkitii ɗon, Naam. a nanay enen pullo en innay, ko ɓiɗɗo heɓi wo ko neene. Kala ko waawi heɓude ko neene. Enen hiɗen aadini, sa heɓi tun ko Muusa ma ko wiyata ko woya yo neene. Na woya yo baaba. Vraiment. Sonnaaɓe ɓen hannde ko kamɓe moƴƴinta aduna on, kamɓe aduna gorko, kamɓe bonanta aduna gorko. Gorko wallitoo mo. Naam. Ko wiyetee ngurdam bonɗam, ko heɓugol sonnaajo bonɗo. Wiyetee ngurdam bonɗam. Ɓay ko mo luttidata e muɗum. Sago ma sa ƴetti, a yahata ƴettoya debbo mo a yiɗa. Sago ma a dankoto mo no sariya wi'iri non. No religion ma holliri ma no sonnaajo jogortee non, sago ma a jogora e mo non. Naam. Haray gooto kala mon no woodi ko waɗɗii ɗum. No waɗɗii ya teddin ɓeyngu ma. Na kanko tun teddinay ma. No woodi haqqeeji ko duwaɗaa mo tottude. No woodi ko duwa ma jornutude. Na senngo wooto tun. Kono si tawii sonnaaɓe moƴƴinii ka nder ɓeynguure, an gorko on ko forcé be jokka. Ko ɓuri hersinaade gorko, ko tuma haalɗaa ko haanaa ɓeyngu ma inna yo o accu, na non. Wonande gorko marɗo hakkil ɗum fof, so mo ƴeewde. Jon galle waɗi ko haanaa, haali ko haanaa. Jon galle haanaa kadi fenande ɓeyngu mum pandi fenaande lorraynde. No waɗi fenaande dagginde, ñippaynde gere nde no daggi. Kono ɗaynirde nden dagaaki. Naam. Hara on tigi annday, dagaaki. Sonnaaɓe ɓen hannde, e no woodi piiji goo sen, piiji goo sifataake. Naam. No e hen fof, piiji goo en sifoto. Naam. Sabu anngal needi ndin waɗi haa hannde buy no ƴetti hoore mum, compari hoore mum ka hewtanaali. Ɗum adda lorra njano. Ɓaawo ɗo, enen, ɓaawo ɗo, en nanay hiɓe sifo. Hari, si peera no waɗde ɗo, enen ka men ko annduɗen e naɓugol conci ko e horde. Piiji kala ko naɓetenoo kon, wa on tuma noon ko ɗum woodi kadi. Ɓen nay wo, ko fewndi naange ko yaltunge wo liilante. Liilante. Hari sasindirgol alaa. Haa hannde koy no woodi nokkeeli buy ka ɗum alaa. Kono hakkunde maɓɓe kamɓe couple ji ɗi nder ton, a tawa mawɓe ɓen sasindirtaa koy. Kono hakkunde maɓɓe kamɓe couple ji, kamɓe ƴettindirooɓe ɓen, a tawa sariyaaji ɗin hakkunde maɓɓe, ɗo e peera on feƴƴude, tawa no wuli jaw. Vraiment. Hay ka mawɓe ɓen ɗa ɓe holla e ɓen na, ko waawa waɗeede kon ɗo waɗete. Hara ko, hara mawɓe ɓaawo ɗo ɓe watta ko waawa waɗeede ɗon. Ko ɓe inni waawa waɗeede ɗon kon. Ɓe sincira noon piiji. No sincira noon piiji. Bon, ko bannge jooni, ka banngal jikkuuji wonɗen. Eey, naam, naam. Jikkuuji sonnaaɓe ɓen. Hannde, haray ko eɗen torondiri, piiji buy no e muɗum hiɓe duwa reenaade. Surtout sonnaaɓe wonɓe ka galleeji, tawa kamɓe couvri ɓeynguure nden. Ɓen ne duwa wattande, duwa reenaade, duwa wattande. Kono reenaare nden, nehugol ɓen ɗon, wattango yili e ɓeynguure nden, ko si tawi needi ndi no ɓaawo. Selli. Si tawi hara on tigi, kañum tigi, e needi ndin, himo ne'a needi ndi Lislaam wiini, tan ko ɗum ɗon mo nden ɓaarorde. Naam. Himo ne'a ɗum ɗon. O waaway newde ɓe o wondi ɓen, ɓe ɓiɓɓe makko ɓen, e ɓe o halfinaa ɓen, needi moƴƴiri. Vraiment. No selli. Si tawi o ne'i ɓen ɗon needi moƴƴiri, ɓen ɗon kadi no waawi ne'oyde kañum kadi, ɓe couvriroyta ɓen. Han kadi yaajay. Ɗum kadi han kadi woni lamol. Ne'ira o ne'iroyta. No ne'ira o ko non o ne'iroyta. No selli. Kono si tawi woni haaniɗo newde on ne'anooka, o waata newde. Parce que koko o andi kon, o waɗata, o waɗata ko o anda. Ko ɗum waɗi, si tawi hiɗen torondiri mo bee yo ɓeydu wattande yili ka ɓeynguure muɗum. O eto bere ko o waawi kon, kala ko ella ko yaji ton, hara o foola, hara wona himo andi. Ko waɗi jon galle, si o jooɗike haa o ayni ella waɗi ka ɓeynguure, geɗal makko no ton koy. Parce que ko aynina. Naam. Debbo on, ko waawi haɗude kon, so o jooɗike haa ella waɗi, o haɗaali, geɗal makko no ton koy. Naane, ɗum taka wiɗo naane. Mo aynina. Naane, ɗum taka wiɗo naane. Wa kullukum ra'in. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ra'iyati. Wiɗon gooto kala ko aynaa ɗum huunde. Hannde noon, needi ndin hannde fayɓe ɓen, ko ɓuri wonde majorité newgol ngol ko sonnaaɓe woni newde. Hannde jon galle on nimay ɗo. E nder 100 on, itta 90 ɓe alaa newde ɓiɓɓe muɗum. Si weeti bimbi an jon galle o a yalti. Sonja ɓiɓɓe e problème ji ɓiɓɓe fof ko kanko sonnaajo wondi e mo ñallal ngal feetu. Walla a yehi a acci ɗon, a yehi few, ko kanko accuɗo e muɗum. Allah taw hara mo wayni ɗum needi moƴƴiri. Hannde sa fotti e paykun ɗo ko waɗima ko hana ko wiyata ko hollan nene ma, na hollan bamma. A tawata tan bamma ko. Allah taw hara nene makko a taw no wayni needi moƴƴiri. Ha modi. Vraiment. Hannde worɓe ɓen no duwa etaade haa ka needi, kono rewɓe ɓen hiɓe duwa ɓurde wattande yila e newgol ɓiɓɓe ɓen. Yo rewɓe ɓen anndu hannde, sonnaaɓe yo anndu hannde, sonnaaɓe yo anndu hannde, neediiji fayɓe ɓen ko e junngo maɓɓe woni. Hannde worɓe ɓen ɓe heddorii yaltugol addoya dépense. Needi ndin, ko sonnaaɓe ɓen heddorii ɗum hannde. Ko kamɓe waata newde ɓiɓɓe ɓen ɓe feewa. Si ɓe ne'aali feewata. An jon galle on, sa yalti bimbi a dogi a kiikiiɗe sarta ɗon kita walade. Si ɓikkoy daway bimbi lekkol ko sonnaaɓe. Si arti kala ko wa'etee ɗon kadi haa e hirndagol ko sonnaaɓe. Woɓɓe ɓen hay si dartante jemma, ko sonnaaɓe immoto ɗum. No heewi, no woodi kay. Ko ɗum waɗi si mi inni hannde, ko sonnaaɓe jogii galleeji ɗi. Hiɓe tawa e jogagol galle, ɓeynguureeji ɗin ka galleeji. Si ɓe Allah, yo Allah fewnu ɓe. Waɗa ɓe yimɓe fewɓe, fewnooɓe. Nafay lutta. Kono si tawi ɗo woopi tun, haray ko ella woni arde. En torike Allah, yo Allah waɗu ɓe fewnooɓe. Waɗa ɓe fewɓe, waɗa ɓe fewnooɓe. Haray ma jonta. Vraiment, o weltanaama. E ko noon wata wonirde. E monsieur ka en jooni Ceerno Boubacar. Gasi ɗum. E Boubacar Diallo. O nani yewtereeji ɗin, onon kadi haray e senngo mon. Ɓay ɗen anndi si no yewteede affaire needi e jikku, no wiirɗon non no attori ka diina taw. A nani needi ko diina, a nani diina ko needi, mi nani ɗo maakira non naane. E no kontinirde non haa si en ndaari wano ka école ji, ɗum rewa non école coranique, no toon école franco-arabe, no toon école française. Hein? Jooni so ndaari ka senngo ɗin ɗon ɗiɗi, l'école français on e ka l'école on no, ko ɓenta franco-arabe kon. Franco-arabe. Mi anndaa ɗin ɗon ɗiɗi, ɓay hiɗen anndi fof ko e jannde nde wona. Kono so dartini, on tawi ni ko innete école française kon ɓuri dominde. No woodi ko heewi tawata si iwi ka l'école française, yalta yaha janngoya ka alluwal. Ni, no woodi nawraaɓe kadi ka franco-arabe. E senngo ka jannde ɗon, ko honɗum marɗon ko yewtoɗon jamma on? Parce que ko honɗum waɗi duɗe ɗuuɗuɗe muti. Mi ɓuri e tanƴinaade ko onon ɓuri men anndude. Hari ɓaawo ɗo, a yiyay ko ente duɗe. Duɗe, duɗal. Huɓɓa yiite, jannga ɗon jemma. Kono fayda, ko ɓuri e ɗuuɗude ko nokkeeli buy, o yiyay ɗum ɗon way wasi ɗaanike. Mi anndaa si no woodi ko ɓeyton e ngon senngo ɗon, parce que ɗum fof koko cosaane, koko du'aaka acciteede. On ko wonno woniri haa jooni, kono ɓeeɗo holliro naane non. Naam. So yii, so on arti heede ka duɗal. Naam. Heede ka duɗal. Duɗal. Naam. Tinndoore. Alluwal, dewrude en, ɗin piiji fof, accutugol ɗin piiji, wonaa ko ella hay fus. Naam. Sabu mo yehi ka école arti, ko yettoma ammo e haala ka école on, o yettoma aduna o weeti koy. Joɗɗo menen men yehi. Jooni noon, anndi aduna, aduna ko jiwo. Aduna ko jiwo. Ko jiwo ko so heɓi duuɓi 18, ko ɗon inten mo ɓuri waɗde ɗumani. Naam. Sagata so heɓi duuɓi 30 haa 40, ko ɗon ɓuri daraade, ko ɗon ɓuri tiiɗde ka. Naam. Aduna ko ɗon haaɗi. Jooni noon, so en arii ka Pulaar laaɓungal pos, ennen aduna no dawi, hirndaaki taw haa jooni ka. Naam. Awa ronkaali taw. Naam. Hannde, so a innii goɗɗo, yehen ka lekkol, walla yehen janngoyen ka duɗal, walla addi mi waɗan ma goɗɗum ka carte mémoire ma, mi tanƴini, o waɗay goɗɗum ka mémoire, o yaha ka lekkol, o sakkitora ka duɗal. Ko duɗal ngal sakkitoto. Ko fii honɗum? Ko mani on boni law. Base o ley ko daƴƴere nden. Honɗum? Ko accutuɗen, ko tawruɗen mawɓe ɓen kon. Go'o. Ɗiɗi, no ɓee ɗoo holliri naane non, ko ɓee sonnaaɓe duwaa wurtude e fayɓe ɓen haa fayɓe ɓen feewa. Sabu Arabuɓe ɓen ko ɓe inta kamɓe sonnaajo tigi tigi, ko almar'atu, ɓe inna arrabbatul bayt. Naam. Arrabbatul bayt, ko sonnaajo laami suudu ndun taw, laami galle ɗen. Goɗɗo si woni ɗo commando, si woni ɗo commandant, walla kala ko woni o, so hewti ka dambugal makko, mo duwa nde, "Assalamu aleykum," o sola kadi paɗɗe, ngoyta kadi kufune, watta ka jiifa ka. On taw haray needi ndin ari. Si tawi noon mo jogii ɗon sonnaajo moƴƴuɗo, wonaa ɓe ɗaɓɓeede ɓen. So yewti ɗum fii ɗum, en anta histoire Seydina Umar alayhi salam. Naam. Walla sa radiyallahu anhu. Naam. Ñande goo, mo piirude e ɓeyngu makko, walla emo gerdude e ɓeyngu makko fii yaltugol. Naam. Goɗɗo goo haɓidi e ɓeyngu mum to haa tappi ɓeyngu mum banto. O doggi ari ka Umar, tawi ko Umar laami fewndo on se. Naam. O to o eti haa o yiide Umar, o inni Umar, Umar wi naa. O wi ɓeyngu a waɗi lan hannde ko mettimmi mi. Umar inni waɗɗa hono, o inni tappu mo banto to o waaloyi. Umar inni, "Ee, a faamaali, ko ɗum nanngimmi ɗo. Problème dépense." Tawi so no soka sonnaaɓe inni Umar yaltata. Naam. Gorko inni jaka min, jaka ko janngo kon fof ko zéro. O hooti o négocier e ɓeyngu makko. Hein? Hannde noon enen ni, kala mo ɓeyngu mum laami, ko kala mo yewtuɗo e ɓeyngu mum haa e faamodiri, ko ɓeynta e on ɗon en perdi mo, debbo on laami mo jooni. Ah, oui. Annda wonaa noon. Si debbo on jaɓii ko o wiyaa ko o suddiiɗo kon, sabu si en pointi suddiiɗo, en pointi gorko, e winndi haa gasi, e winnda gorko waɗe mo 1, winndi suddiiɗo waɗe mo 0. Jooni noon kamɓe ɗo ko 10 points ɓe lannda. Kono hawtinirten ɓe haa ɓe 10 points. Debbo si tiggaaka alaa moodi, ko o 0, hay nokku o hikkaaki. Gorko si tiggaali alaa debbo, alaa ɓanin, ko o 1, o waawataa heɓude 2 points. Jooni noon si ɓe tiggindiri, dewgal ngal moƴƴi, ɓe labini, ɓe yaadi no haaniri, noon no l'islam wiiri noon, hara ɓe heɓi 10 kamɓe ɗiɗo. So a fawi 1 e 0, ko jelu wonta? So a watti 0 ɓaawo 1 o, ko 10 wonata ɗon. Ɓe heɓa 10. Haray woodi. Ɓe landanooɓe 3 walla 4, ɓe heɓi 10. Ko ɗum watta ɗum noon. Vraiment, haray. Taki haa debbo, astafurlah, suddiiɗo no duwaa anndude ko honɗum addi ɗum ka galle moodi mum. Ah, min de ko addi lan ɗo. Moodi ko mi toppito moodi an. Mi annda o e kaanude ko oɗo Allah winndi lan e muɗum. Wayra kala mo Allah winndi on tigi e on tigi, ma ɓe wonda. Hay so ko ñallal gootal ngal Allah wi ngal. Naam. Moodi an muño ɗo wonaa ɗon de. Ɓuttinaa kadi galle ɗen. Annda kon ɗo addu maa ɗo. An kan noon gorko on, wata ndaar tun fii o suddiiɗo so ɓuttinan ma. Inna ndaara on tigi heɓaali chance. Ma ndaara ɗa kadi mi yiɗa kadi mi sungo kungo. Ɗin noon kadi, addoya tun kun ɗon kun huɓɓa yiite nge ɓuri, oɗa ɓuttina, oɗa huɓɓa. Anndi ɗi ɓayi on boni. Han kadi ponso pansa fuɗɗo memminaade. Fuɗɗinaade, ko ɓeɗo holnaani ko. Naam. Ɗum noon, yawoyay haa ñande goo ronka annde ko honɗum jokkuɗa tawa ko an jokki hoore ma. Selli. Vraiment. Si Nelaaɗo inni suddiiɗo, kanko woni jon suudu, musidɓe meɗen fulɓe woɓɓe goo, kamɓe ko ɓe innata ɓeyngu maɓɓe, ko jon suudu an. Naam. Jon suudu an ka, ko jon suudu ndu fof. Kala ko watta ka suudu mo anndi. Sa inni ɓeyngu ma jonna sokketeeji ɗin, o inni, ndaara paykoy koy hawkiiɗi. Haray moƴƴaali. Ah, o toppitaaki woni. O anndaa ka sokketeeji ɗi woni. Ñaametee ko sa wanni hoore ma. Looteɗan, Ko so a ari ƴoogoya hay ka robinet, walla ƴoogoya ka caangol. Hara mi sikkaa mo waɗde ko o lanndaa nder ton ko. Ene manki buy. Ko honɗum o lanndaa? Mo lanndaa ɗum ɗo, yo waɗ ɗum ɗo, gorko on kañum kadi waɗa ko haani waɗde kon. Ɓurta ki saw wela. Te welay tun honɗum? Kono gorko on, on no hara ka marché o yeeyata, walla ka marché o gollata. So o golli ton haa alansara, o arti o tawi debbo on no darii ka dammugal, soƴƴaandi yonaano. Bon, gooto kala no seytini ngo e senngo. O waalo, o huɓɓina kadi ɗon radio, o ɓeyda volume on haa hatta. Taƴinaaki ngurndan ɗan juutay. O wuri ponsa ponsa ka. Naam. O ina noon, ndaara mi heɓi kene nan, non, heɓaaki, non. Wonno ko ton iwi, wonno ko an créani hoore ma. Ƴettu radio on ɓay ɗanna walna alaare. Inna ɓeyngu ma ndaara, anndi ko faalaami. Sa wanni lan huunde kaari, waɗante huunde kaari. Jokka haaju ma. Naam. Sa tawi o sansa, wakkilɗa, sa tawi o sansata. Ndaara kono gerta muraadu goo kadi. Selli. Kono sonnaaɓe no waawi regilde galle haa galle ɗe yaha, sikka na ɗon tun. Fii honɗum? Sonnaajo, sen compari mo e télévision e commande on. Ko télévision ɓuri ñande ka. Naam. Ko ɗum woni gorko on. Sonnaajo woni commande on. A ñoƴƴay toso kun, ɗaano. Ñoƴƴa toso kun, huɓɓa. Ñoƴƴa toso kun, sansa, adda goɗɗum ngo. Kono alaa ko télé o waawi e commande on ka. Ay fus. Hein? Sa arti a tawi ndiyan ɗan no, lote ɗan no jooɗi, ñiiri ndin ɓutti, o inni yo lotɗa, e hannde noon, e hannde nde saare welaade, naange no wuli de, kono sikko on sonkidaali e goɗɗo gila bimbi. Hara a ñalle piirideede, walla ko a jippiroowo, kala ko waɗɗa o, a yejjiti ko jokkunɗa. On ɗon so innima, addi ɗon semi mi soodata ceke, a jonna mo 10 000. Parce que o waɗi ko duwa waɗde ko. Ah, vraiment. Hein? Kono so inni hanki noon men ñaamaano, hannde kadi sukkudi men ñaamata, enen ɗo warindire. A ƴetta ɗi maɗa, ɗi sokka ka nder paɗe. Yalta e haa laawol ma. Wona an. Ko holluma ko noon o ne'ira tooɗe, ko noon o tawri ɓe gerde tooɗe. Ɗum yo Allah dandu en. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Vraiment, naam, sino woodi ko haray ko, ɓeyton ɗon, haray parce que moggo sayo nangi en. Sayo nangi en, haray gonga ko ɓeeɗo wi kon, naam, haray yewtere nden ko wootere. Naam. Wano sonnaaɓe ɓen, ko kamɓe ɓuttinta ka galleeji, naam, ko kamɓe huɓɓata yiite. No woodi noon worɓe goo kadi, hara kamɓe kadi, ko hakkille maɓɓe ɗen, naam, ɓe huɓɓay, ɓe ɓuttinay. Fof no, ka bee no ɓay bani Adama timmuɗo alaa, alaa mo faljata. No selli. Kono problème ko ɓuri heewde ko e sonnaaɓe ɓen. Ɓuri heewde ko e sonnaaɓe ɓen. Naam. Fii honɗum? Gonga ko ɓee ɗoo wii kon, naam, si tawii sonnaajo on, o anndii hii ko oo ɗoo woni moodi makko, tañinike le pellet, ko o yelike, Allah taw hara oo ɗoo ko may nden senndata men. Moodi, yo eto, o ƴettana Allah aadi, inchallah, senngo an ngo mi etata mi wuura ngurndan moƴƴan. Naam. Ɓe wuura ngurndan moƴƴan, ɓe maaya ko. Naane mi sifike, ngurndan bonɗan ɓura heɓugol sonnaajo bonɗo. Ngurndan bonɗan e gorko ɓura heɓugol sonnaajo bonɗo. Ngurndan bonɗan e debbo ɓura heɓugol gorko bonɗo. Hay gooto e ɗo sonja alaa. Naam. Kono jonngalle sago mum ka mum soƴata. Sellike. Sago muɗum ka mum soƴata. Allah noon ɓurdindini. So yi Allah ƴetti sonnaaɓe nayo ka lislaam, halfini gorko gooto, yo ɓe wondu, o dankoo ɓe, o heyjindina ɓe, hakkille woni fotata. Naam. A muññoto ɓeyngu ma piihoy 10, so muñño ma gootum. Parce que o waɗita 10 taɗa muññi, si waɗama gootum. Naam. Sonnaaɓe ɓen, jooni noon, o waawi waɗde ko moƴƴi ka moodi makko, wo so neyaama needi moƴƴiri. Ka mawɓe. No selli. An sagata, sa ƴetti ɗo jiwo mo duuɓi 16, 7, 8. Ko ɗum attorno ɗen, duuɓi 10 ɗin feƴƴirino mo. Ko janɗi duuɓi 10 ɗin kon, ko ɗum ardi kama. Naam. Allah taw hara mo neya needi moƴƴiri. A heɓi sonnaajo moƴƴo. Ɗo neya 10 arani ɗin, ko ɗin o wuurata ka moodi makko. Ko ɗin o wuurata ka moodi makko. Te jikku ngu wona ɓuri o, ko balɗe 10 kadi ngu maroto. Hitaande kala ko ñallal. Balɗe 10 ɗe feƴƴe tun, o adda jikku ngu. Adda jikku ngu. Si tawi tun sonnaajo moƴƴo, si tawi tun sonnaajo on ne'aama needi moƴƴiri ndin, masha Allah, so hewtike galle moodi makko tun, ko jikku moƴƴo hollata. Si tawi noon woni na needi moƴƴiri, o ne'a, Allah no hollira jikku moƴƴo o annda. Selli kay. Haray ko ɗum si ɗen tori. Naam. E sonnaaɓe ɓen, jombaaɓe, jooma ɓeynguure en, yo ɓe eto ɓe ne'a ɓiɓɓe maɓɓe ɓen fof, worɓe e rewɓe. Jon galle ɓen ko aynuɓe, si ɓe arti, yo ɓe vérifier. Jon galle kadi no haani vérifier, hara wonaa si golli haa ronki, haa tun feƴƴa waaloɗaa non. Anndaa ko ñalli, anndaa ko hiiri, tefa lanndaaki. Allah tawara ɓeynguure jokki moƴƴi. Wonaa ɗum haray ko zéro wonɗaa yangana. Vraiment, no selli ke. Haray sonnaajo on no duwaa heɓude ko adii kon, tawi Allah okku en sonnaaɓe ne'iiɓe ka mawɓe muɗum ɓen. Si ɓe ne'ike tun ka mawɓe maɓɓe ɓen, ɓe hewtay ka makko ɓe ne'iiɓe. Naam. Allah taw hara an kadi mawɓe maɓɓe no newma. Si ne'aaɓe ɗiɗo ukkondiraama tun, koko moƴƴi wonta yeeso ɗon. Si oɗa ne'aaka, oɗa ne'aaka, mo ɓe no ɓuri mum alaa, haray ɗum no yo Allah dandu en. Allahumma amin. Vraiment. Haray jooni, ka banngal sonnaaɓe, naam, haray en torooɓe yaafuyee non. Naam, ko noon. Ɓay haray piiji goo, so a haali tun yanay e jikkuuji woɓɓe. Haray ɓe amata wiide ko min wi'a. Haray ko jikkuuji wonaa sifeede, naam, wonaa jikku hay gooto wonaa sifeede. No selli ke, ko noon tigi woni. Hay ko jikkuuji wonaa sifeede. No selli. Aɗa no waawi wonde, min tigi miɗo mari jikku ɓuri ngu woni haalde ɗo. No waawi wonde oɗo mari, oɗo no mari. Nani? Ko nara ɗo mari ngu ɗon, tawa gaynen ɗo. Awa. Wonde seeɗa ko ɓe holli ɗo kon. No woodi jamaa heewɓe, ɓe jaɓataa tafsirde Qur'an. No woni. Ka hakkunde yimɓe. No woni. Anndi few non? Naam. A tafsiray tun, ɓe na, kaɗo no anno ko ujjumbe ambe heccanke on, takke mo haalde ɗum ɗo hannde. Ah, oui. No, ɗum ɗo, no, ɗum ɗo labaaka. Anndanaa ɗum faandaade. Ko Qur'an haali kon, oya woni e haalde. Jooni ɗo kadi, ko jikkuuji ɗin haala. Wonaa innugol fii oɗa kañum so, oɗa sonnaajo hanki o yehi wujji mbaɗo mbeewa. En haali ɗum ɗo hannde, ko kanko sappiɗen o oye. Ah. Ko jikkuuji jamaa ɗin haala. Jamaa wona. Ko noon le, ko innde émission on. Innde émission on. Ñande goo, e leydi wondi goo. Naam. Ñande goo, ila wondi e, ila wonno e galle woɓɓe goo. Min jooɗi, min jooɗi haa mawɗo gorko, mawɗo gorko jon galle on. Naam. Mo janngude Qur'an. O janngi, o janngi, o janngi haa nokku goo, o falji aayaaje ɗiɗi. Sonna makko on, tawi no ɓuri mo janngude few. Naam. Sonna makko maatini ka nder suudu. Gorko on dari. O natti aaya on, debbo, sonnaajo maatini kadi. Tawi yaadaali. O natti aaya on tammo, sonnaajo maatini tammo kadi. Sonnaajo yalti ari. O naatna no woniri. Miɗan dari ka fenêtre na ndaara ni. Naam. O inni, ndaarte oɗa aaya, on ndaarte mo do hay. Moodi makko ndaari, tawi woodi no wayi. O anndi ɗum ɗon, ko ɗum ɗon ɓuri labeede e diinugol. On falji ɗon ɗe. Naam, o ardi. O maatin, gorko on ndaarti kañum kadi ko woni e janngude ko. O darti. O faami. Hein? Ɗum ɗon tawa e needi moƴƴiri ka. Vraiment. Selli ke. Hein? No selli ke. Ɗum ko needi moƴƴiri noon. Sen haali jikku moƴƴu, en haala jikku, sen haali jikku bongu, en haala jikku moƴƴu. Haray ɓeeɗo ɓe seytina jooni. Hein? Ah, no selli. Haray sonnaajo si janngi tun, o ne'aama needi moƴƴiri. Mo tawa e attotooɓe yahoyde ka aljanna ɓen. Mo tawa e attotooɓe yahoyde aljanna. Nelaaɗo wi, Nelaaɗo Muhammadu maaki o, juulu waqtuuji ɗin jowi. Hein? Naam, naam. Hoora suumaye on. Ɗoftoɗaa moodi ma, dame aljanna ɗen ngal yiɗɗaa wona toroyta. He, no yombi de. Ɓe no yombinana on no, si ɓe rewi laawol ngol. No yombi de. Naam. Aray, ko noon wata wonirde musiɓɓe ɓe. No anndirɗon noon, e nde alarbaare ɗo kadi, e waawi ardude o émission haa fewndo o saa'i ɗo. No anndirɗon noon, ɓe Lagine ɓen ko ɗo kadi hiwrotoɗen ɓe, parce que arno ɗo e saa'i, ɓe humpiti en, ɓe humputuno en wonde may ɓe ndaarde toon émission on. Hiɓe ndaarde Jama TV en général, moƴƴa ko wona seeɗa. Ɓe weltanike en ga, ɓe weltanike direction on kadi. E yiltitoɗen kadi, hiwroɗen ɗo kadi, meɗen mari, eɗen mari musiɓɓe kadi jooɗiiɓe Guinée Bissau, Côte d'Ivoire même, Angola, ɓen kadi woodi ko waɗi en signalé mum. E ɓe wi ɓe ndaarde Jama TV on, soit kaka application, ma kaka ɗuma, fof hiɓe jonna information ka ɓe wawata hendaade Jama TV. Vraiment, ɓen ɗon kadi ɓe ardanno en e ley ɓe haalani ɓe hiɓe ndaarde Jama TV. Haray ko ɗum toriɗen jama on ɓe wonɓe ndaarde fewndo o saa'i ɗo fof. Ɓe weltanaama, ɓe encourageama haray toujours. No tan heɓori wo, ɓay ko ɗum wiyetee, yo ɓe continue ndaarugol Jama TV, ɓe heɓay information ji kumpite e wonduɗe e nafa e nder muɗum. Haray fii ko yowiti noon émission on ɗo, needi e jikkuuji men, en ardi e o saa'i ɗo. Si tawi woni men ari faljude e mon ga, Haray meɗen tori on yaafuyee, wonaa faandude amen, ko men arno hari ko jonnugol on information ji ɗi men anndi no wondi e nafa e muɗum. Kala non ko tawɗo no wondi e nafa e mum, haray meɗen tori on nafitore e ƴetti e ɗum ɗon. Kala ko annduɗon men falji e mum, meɗen tori yaafuyee, wonaa faandude amen. Haray inchallahu en yontere hannde kadi, si Allah on newni jaɓi. E ɗo weltantoɗen ka technicien on jemmen on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.